kali ini? Hidup tak bilang. Karena orang mungkin tidak bisa kembali. Dan kembali ke diri. Oh, dimakuri. Dimakuri ini yang perlu dimakuri. Di ala di buah ini tidak. Karena orang itu bukan. Bapak budi gue he, akan menjadi menjadi untuk menjadi. Baik boleh denda di kajama menjadi komentar menjadi semua kota. Denda di momentu denda di kajama. Yang baik itu rumah aku kembali itu sudah beri. Konsa menjadi untuk foto ada. Menjadi orang yang mau kepide, tuh ke Paris. Yang menjual, tapi yang punya hak ada.
ayo aksi na tumpu ani sala aksi walisanu na inal walisanu na ibal walisanu na isang ni walisanu na isang sa orang kaalam ni ato ala sa buong 44 walisanu na isang ang kakakalam ni ato ala ni ala nuru mo kaala isang inal ni ala waktu mo sa kubira hindi sa mga ibanan sa kaalam ni ito ang ito sa ito ito
ko amana bihi e amana lahu gonde ley jamnoɓe mbi ko makko e amanu bihi e jaɓi makkore mawɗum opposanɓe tan doa jaɓani ɓe kono jaɓi wonde ko makkore laamu kono jaɓani ɗo makkore laamu mumen e ko ɗumoto ko mbatta tan jaɓa amana bihi e amana lahu watti gon ɓe ko jaɓi kaalo ni mawɗum e dabi oo wona mawɗo sikkiri ha ɓeta ore ko mawɗo de kono sanɓe jaɓa wonde ko mawɗo ɓe jaɓani wonde ko mawɗo maɓɓe dokan opposition wotano ene mbiye jamna opposition wona e kono o fota ko makki laami ɗum ha ɓe makko wohrita ɗo ɓe makko laamiɓe ɓe jaɓi makko laami amanulahu kono ɓe jaɓani wona ko makko laamugo damiɓe nuri o fi jamnu ko makko ɓe laamu ammay wona amanu bihi ɓe mbiyoro ko makko laamu makko laami wonako laamu amana lahu ɓe mbiyo makko laami kono na makko ɓuri laamade ɓe mbi ɗinɗo laa yumin ko ko wonɗo laa yumin no ganda enen e allah toka meɗen laa gonde ten e makko naa ko makko tengal no muɗum ga meɗen no koɗi koɗu wodi ɗon makko tagita goo wallahi ɗum mo ɓami ɗum koɗo ɗum mbimu ɗum woni hoo wallahi ɗum o sali mbimu ɗum woni fitam o waɗi en to hakkude none ɓuran ɗo fittano mum ɗo ala ta wona gañu allah saabu ɗum ngo allah ko e mbimo nongo e ma wonano ena nongo ani ɓe mbiyo ko allah tagi fitanu ɓinumgo en ko allah tagi fitanu ɓinuyo min woni hon mo an woni hon ɗum an woni an min woni min woni yo laami mo hu woni hoƴamɓe mo laami wonamay won on saamo tagi hakki ko hakki min woni mo ko an woni on hakkille yimoyo an woni jooma an min woni mbiya hakkille yimoyo laalamu hakkillaa e mo wi hakkille o laalamu hakkillaa mo wi hakkille huuñamu hakkille hu kono saa mo wi hakkille o aw bika bika ahuru bika ahuru awa ko aa ñaawoon woni jooni ɗo ko mum fittaaɗo watta allah laaraani ɗum nde a hakkilla ɗum waɗi ko ɓee ɓe pittaali men booni no amadu boodaani ko ɓee mbi haa ko wona jooni min koko saganimmi ko wonaa ko sani ko saganimmi wo ko ɗum tan sani si ɗum waɗaaka han jam won tan non aɗum saliu ina anna fi saliu wa inna alladhina haqqat alayhim kalimatu rabbihim e jara bi komgon wona ina sabu hafiro la yu'minuna e munta la yu'minuna e jagara la yu'minuna e kingo ko ko won wa qadde wona tan wona nyawu ɗum woni tan ko wadde nyawu laa wona nyawu ɗum woni tan ko wadde wona ñañane gonde no waade ñamu awa wona woptere nde woni tana ko mbigo ɗimna e goppude wala o jaatu kullu ayati liɗi hannoni finne ayatu yoɓatan ɗumwani ko yooya fin anoo finne none finde aya ko jafta ko hakka fayda neɗɗo ko seeɗa jafta goɗɗum seeɗa salto goɗɗum ko goɗɗo mo sam ayana haalnamo hata ɓooyima mi ama kako eyo min noko kaa ayani wona ko kaaɗa
mengucapkan saat di uang buyuh menanggung. Guru mengucapkan uang buyuh buguri. Ucapkan aku pihak ucapkan sipi. Itu misalnya subhanallah itu tidak coba ini. Yang jadi coba ke hati Allah yang jauh dari coba di Allah aku juga rumah ke jalan boleh mati aku yang mati Allah tak ada aku aku nyapa kau aku mati nyapa kalau dia musalah dia cuba nyapa ini mungkin mengutir ini menusur ini menusur ini kekiru Bimbo orang, ini hanya bawa dia lima, sabar.
wasallam fi ni mo ngi di wonde ko Allah ni fi ni mako bahi ni wonde do Allah ko Allah ni woni o Yunus o tani mo ni fi in do ma ko o ya zuni ni ko ya sai ni ko ni ko wo wo no Yunus o ya ni mo ko ni ko ya ni mo ko ni ala de vitali ni kubutu siwonahe sifa sefa usama kumbuli wala vina kubutu kumbulingu kono kumalai kwa wali kumbulingu kutu ya vya kutati si asma kubutu kutati ni kinitano asabu saki konani igarani kuli isika kumalai kwa njuri wa ala kuli kiniga
tango e cattivo di venire in inizio e di venire con casa a volo e le è pegherò e mandava a volo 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 a Thank you.
Gracias.
sama waktu kemau aku tak kembali. Kalau alana kepada ahamku, nana hendro imhaki jadu pasal. Kali awal dia, nana hendro imhaki jadu pasal. Kalau sama waktu kepada ahamku, nana hendro imhaki jadu pasal. Yeah.
Thank you.